weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to hoore fonde to jofan to lulumaji dembe lulumaji funeɓe to wudduru keɗele to sadela to guijilon to cilogne to dunga wuuro ceerno dunga bosoyaɓe to dunga wuuro alpha ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mamadou to dunga ha to galle ceerno Aliou Siam to wuuro Sogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ñalawma alkamisa hanki o ƴetti laana makko ndi o kam omo tawe oɗo saaha joni to leydi Turque to leydi Sénégal to kewɗo wondude fo médicament ji ɗum woni ko koninkoɓe faggudu woni douane mo falde Kaolack teeɓi to leydi Mali nogas jeetati casque bleu e temedere capanɗe jeegom e joyo waɗɓe nogas jeetati casque bleu ko mbasi pittali men temedere capanɗe jeegom waɗɓe ko mbarmi e nder hitande 2021 to leydi kabaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to leydi France to leydi Syrie to leydi Japon to leydi Irak ha to Palestine bisimilla mone ketti hotondirte joni joni piren paccirem أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo adama Mamadou Gayel to a jara ko mawnuma duttiɗo Houleymata Mamadou Gayel to celi ko mawnuma duttiɗo Hammadi Lamina ko denduma duttiɗo Hawwa Lamina to a jara ko joom suudu duttiɗo Ibrahima Mamadou Gayel to a jara ko miñuma duttiɗo Mamadou Samba gorko mo celi gorko tawateɗo oɗo saaha joni to leydi Côte d'Ivoire ko baɗuma duttiɗo kañum yettiniɗo wulago ngo eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ustare kawmaɓe hen banggue mawniɓe hen banggue miñiɓe hen banggue biyetenoɗo Abdoulaye Boli hoti e jomi ko koto a jara talata ɓennuɗo ene jofa alarba talata ne jofa alarba ɓennuɗo yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe joyyi e duuɓi jeegom ko yalti ko toon to a jara kadi ko ɗon woni to wirna eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe celenaɓe fomo haranaɓe jamma welinaɓe a jaranaɓe moyle hanaɓe e wuuro farbanaɓe kala siftinde on noon yettiniɗo wulago ngo ko biyeteɗo Mamadou Samba gorko mo ceeli tawateɗo e oɗo saaha joni ndera leydi Côte d'Ivoire ko baɗuma duttiɗo dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nulti duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa Maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle baɗaɗo rekkuni mondialement joguiɗo seedantagal mum ha timmi Maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi moƴƴuɗo longal bawɗo ƴewgal Maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal oɗo saaha joni bureau ji makko ene tawe cabinet ji makko ene tawe to wuuro Mbacké to leegal Mbacké Dembo Maître Adama Baldé ne wiye dendagal yimɓe yo tinno yo dutto e fina tawa mumen nangga e gandi mumen ha tiiɗa nangga e gandi mumen e fina tawa mumen Maître Adama Baldé ene wiye neɗɗo kala kene waɗa yo yurno yo waɗ ƴewgal ko adi kene naata jiɗɗo wadde ɗanngal yo yurno
jiɗɗo nadde hoɗande yo yurno, jiɗɗo sodde galle yo yurno, dendagal gollal jiɗɗa wadde kala yurno. So tawi ne moƴƴi mbaɗa, so tawi moƴƴani goppa walla ƴewana ɗum feere. maître Adama Baldé ko jawranɗo ɓena wonduɓe dabruji ɓe arsigaji men uddi ronkuɓe hebde kayitaji ha tengte wonɓe to Europe. maître Adama Baldé ene wiye jokkodire e makko joni joni ha jumon kumto. maître Adama Baldé ne andina dendagal kilineɓe mum ko hedde hitande nde mayde ko woni 2021 gasde ko kala ko fate ƴewgal woni listihara ko gratuite yoɓetake ko promotion wonande kilineɓe makko. maître Adama Baldé mbiɗen tawi ndera Mbacké to leegal bitegal Mbacké Dembo woɗɗani daral baali. So tawi aɗa yiiɗi hebdemo walla aɗa yiiɗi hebde ko ɓurɗo labde konngol ñaƴata ko woni ko jomum mbatta ko 33 976 12 00 ko numéro ji bureau ji makko, walla mbaɗa 37 351 77 23. aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 949 73 83. maître Adama Baldé ne heeɓe kadi hello YouTube. so tawi a yii to YouTube a waɗi maître Adama Baldé jenganen fulɓe ma yi toon golle payɗinde no feewi ɗe waɗata. maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe, eɗen goni e mawde 17 lewru bowte hitande ujunnaji 2021 kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habride nde ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube woni nata e ɓosoje ko muñi men sehil men Saydou Abouba. hono noon mbiruɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorteɗen to leydi Mauritanie. hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani o ƴetti lana makko ndiwoka alkamisa hanki o yaɓeni Istanbul lamorgo leydi Turki nayimo toon noon ko tawtoroyede 3e batu tati ɓiwo taw koko fati e sommet woni 3e batu tati ɓiwo hakkude leydi Turki e leyɗele Afrique woni tigui 3e sommet Turki Afrique. ɗum noon ko guna batu ko ɗum tigui woni ko nayimo toon duusimo ha to bowal lade diwoje o ɗumgal singal Nouakchott. hoorejo jagorɗe leydi ndi hono Mohamed Ould Bilali wondude ministre de la défense wondude ministre de la défense hono wondude ministre de la justice e wondude ministre de la défense hono Hannena Ould Sidi e chef d'état major particulier du président de la république wondude directrice adjoint cabinet makko e waali Nouakchott banggue hirnangue wondude présidente conseil régional mo Nouakchott. o yahani goto noon kanko hoorejo leydi ndi omo yaade seti timmuɗo no feewi e nder sete ɓe o yaadi ɓe ne tawe hen Mariam Da on ko première dame woni joom suudu makko wondude Adama Bocar Sako on ko ministre de la ministre secrétaire général à la présidence de la république wondude Ismaïla Ould Cheikh Ahmed on ko ministre kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leydi Mauritanie e leyɗele woɗɓe wondude woɗɓe hewɓe no feewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to leydi Mauritanie ha joni halfinaɓe ndenka e kisala wuuro Rosso ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima sagataɓe nayo yeyannoɓe médicament ji ɗi moƴƴani e nder falde Rosso ɓe teɓa noon kamɓe nayo kala tawama koɓe Sénégal naɓe kamɓe nayo ɓe noon hen ɗiɗo ko rewɓe kamɓe nayo kala koɓe Sénégal naɓe gonno ko dow motoji ɗi ɓe mbaɗata livraison woni tigui ɓe jeyata médicament ji ɗi koye nder guure takko dande maayo tawte nder leydi Mauritanie ɗe goɗɗani Rosso nde ɓe teɓa noon hollirama tigui hono médecin chef falde Rosso nde jimme médicament ji holliri tigui médicament ji ɗi kala koɗi moƴƴani kadi ko kaɗaɗi hutorede e oɗo saaha joni noon e yamirore procureur de la république kamɓe kala eɓena tawe e nder niɓɓure eɓe paadi ñawore mabɓe matoji mabɓe ɗiɗɗi kadi procureur o yamiri yoɗi mbaɗe confisqué woni yoɗi kefte ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo gendi Sénégal e gollodiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so hujjidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata ɓe kolliri noon aljuma hande o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo kolkisano e nder
ganda holkiso hen noon hen sappo e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi hen ɗiɗo contact suivi woni tigui memodirnoɓe e wonduɓe rafi o heddiɓe ɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri e nder ɓe cellano ɓe jeegomo kefti cellal men paati galleji men ɗiɗo ne tampisanne ma balliteto fofago e fofago ne tawi to hôpital principal mo Dakar ɓe kolliri kadi hay neɗɗo goto ala mo rafi o yoɓi fittani mum e nder waktuji nogas nayyi cakkiti ɗiɗi leydi Sénégal en yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere e temedere nogas e jeenayo neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedere capanɗe jeenayyi e goho keftino cellal men ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom ɗum woni tigui bilan ko hawre ladial tugui ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi ñalawma hande o ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokri leydi Sénégal kala tinaɓe wonduɓe Mboroso kamɓe kala koɓe capanɗe joyyi e goho ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeeyan ha to ICAD woni université Cheikh Anta Diop étudiaji e université o noon ene tawe tigui e sunare mawde no fewi jaltugol aduna suko debbo étudiante taw ko sehil mabɓe janggannoɗo e nder oɗon université en licence 3 droit public droit public de faculté de sciences juridique et politique biyetenoɗo Ouleymata Dia ko ñande alarba ɓennuɗo ko nen tigui o heeɓi malaise woni musallam e nder classe hollirama noon ko alkamisa hanki o wendoga o hooti e joomi ko eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habou Diallo ene du duwawuji faade dendagal koreji makko kala yo Allah yurmomo yafomo yo Allah lomtina kabaruji men ɗemgal Pulaar koto Kaolack paɗen koninkoɓe faggudu woni duwan tawateɓe e nder falde Kaolack ɓe kolliri tigui e gaddugol Bourama Dieng on ko directeur régional de centre ɓe teɓima dorog kewɗo wondude e fo médicament jonɗo no fewi ñande jamma sappo e joyyi ene wiyata sappo e jeegom bawte gonɗen ɗum ɓe dimɗi e holliri noon ɓe diddino ko motoji tati Jakarta dimdinoɗi ha teddi oɗon drogue e faux médicament ɓe diddiɓe noon ko guila kerol leydi ndi ha to wiyete Louro Escale ko ɗon tigui ɓe teeɓiɓe e noon tawi nder département mo Koungheul ñande sappo e jeegom lewru bawti nde kadi o ñalawma hanki o douane taw ko tawateɓe to poste mo tawateɓe to pont Serigne Bassirou Mbacké ɓenne kolliri nanggui koliji joyyi kewɗi drogue mo hinde chanvre indien ina koliji noon ene peesa ha temettati tati e capanɗe joyyi kilogramme so tawi ko jaru drogue moɓe nanggui ɗo no ɗen temettati capanɗe joyyi kilo jaru muɗum ene qiime ha nogas jeetati million taw ko franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Malika noon ko debbo ko legal bitegal wiyete noon nder Dakar ko debbo goto noon lincitanoɗo kala saaha kurjuraji balisaji ene ƴeewa hen ko wawi naftorade ko hutiri woni ko Sénégal laaɓe kewide bujumana ko on tigui jarano duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi tawa ene maayi e nder jinde rebus e nder legal Malika o tawa noon komo leeli o tawa mo heddiri kilo da ɓalejo o ɓornaki haydara e dow ɓandu makko ko heddi ko hollirama noon hay gartal gotal hay gañande wotere yiyaka e ɓandu makko tumore kay wonde ko baraɗo haɗani noon goski ƴettama e oɗo saaha joni no wiyama tigui to morgo hôpital mo Dantec docteur eɓe nana mbaɗi hen autopsie beele tigui eɓe ganda holko saabi jaltugol makko aduna kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali noon yen ha to nara alkamisa hanki o sappo e jeegom bawti hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho sanga 9h sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe cuwa ko taw andede kañum tigui mbaɗi jangu mumen e camp militaire tawatemo camp militaire mo Guiré tawateɗo e nder fande nara to hirnangue leydi Mali ɓe aynima e camp o noon obiji kewɗi no fewi taw ko bomboje ɗe hinde obi koninkoɓe ene kolliri tigui wonde koninkoɓe Mali ɓe kolliri dartima no dole mumen ha ponno mbawi kay riwtudeɓe haaɓe jaari ɓawo en keɓani noon bilan pour karmi gara o en keɓani bilan muɗum so tawi en keeɓi ko ɓurɗo labde ma en gartu hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen El Qasim Wane ko chef de mission multidimensionnel intégré des Nations Unies pour la stabilité du Mali woni tigui ko wiyete MINUSMA kañum tigui holliri alkamisa hanki o e nder haalande makko wonde nder hitande 2021 nde gonɗen e cilsiltre mum nde holliri nogas jeetati casque bleu mbarama e nder leydi Mali temedere capanɗe jeegom e joyi woɗɓe kañum en goni barminaɓe e nder hitande nde wotere o holliri noon e nder ɓen mayɓe 50% e nder mayɓe kala wellaji men jaɓɓi ko pitti taw ko pitti bombo artisanat
o holliri noon bombe artisanal e ndera holliri noon e ndera nduɗo lewru décembre no gonɗen silsilte gonɗen e muɗum ndiɗo lewru décembre no gonɗen o holliri tigui ñande jeetati mayru ñande jeetati mayru ko laafaji jeetati mbasi pittali men taw ko convoi men jaɓɓuno pittel bombo hakkude Douenza e to wiyete Sévaré e nder dow lawol bitengol route nationale numéro 16 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni yen ha to Koulouba son excellence colonel Azimi Koïta hoore jo leydi ndi e laamu sabborde mo leydi Mali o hollirama tigui ñalawma hanki o bismima fodde ambassadeur uji jeegoma taw ko fektaɓe oɗo saaha joni e nder leydi Mali o bismamaɓe mone mabɓe kala weeɗimo lettre mum woni tigui lettre de créance oɓe jaɓɓima kamɓe jeegoma hesɓe noon ko ɓeɗon heno biyeteɗo Zin Hung Sing on ko ambassadeur mo leydi Chine wondude e biyeteɗo El Hawo Riach on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Algérie nder leydi Mali wondude Andrea Semadouni on ko ambassadeur mo leydi Suisse wondude e George Ternes on ko Luxembourg joɗani e nder leydi Mali wondude Ari biteɗo Ari Kasloun on ko leydi Liban wondude Jean-Pierre Karabaranga on ko leydi Rwanda ambassadeur joɗani leydi Rwanda e nder leydi Mali kamɓe kala noon mone mabɓe foof weeɗimo ɓattake noon ko hollirde kayim wonde tigui ari e nder leydi hen ene tawtora cérémonie o noon ministre secrétaire général à la présidence wondude ministre directeur du cabinet wondude chef d'état-major particulier de la présidence de la république wondude conseillère technique chargé des questions diplomatiques ko ɓeɗo tawtora cérémonie o noon waɗi koto salle de banquier mo palais Koulouba woni galle hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paɗen Christiana Taubira ko debbo men ɗo wonde ministre de la justice mo leydi France o holliri noon ko jeeteɗo e biriji gemmantoɓe gam yidde ardade leydi ndi e sumgoje hoorejo leydi yankagal tijjaɗi ko ɓoyani nder leydi France o hollirama noon oɗo saaha kala habaru o ne circulanno e nder réseaux sociaux ji joni noon ko kanko e hoore makko ɓayyini kabaru o andinde kay wonde ko jeeteɗo e ɗiɗon biriji ko leydi Syrie paɗen fedde seɓɓitide witeɓe état islamique tawateɓe nder leydi Syrie kala ñalawma noon heɓe ɓeydo tigui fiññitade ɓeydo jogade doole tuggi hollirama noon tuggi ko khalifa mabɓe gonnoɗo khalifa fedde islamique kene wara faade joni e nder leydi he kene wona lebbi nogas joni kono haɗani kala ñalawma eɓe ɓeydo tigui fiññitade ɓeydo jogade doole nder leydi he hollirama noon e nder weekend ɓennuɗo kamɓe état islamique ɓe mbaɗino jangu mabɓe koninkoɓe leydi Syrie ɓe jooɓinoma pittali te nogas e joyo soldat ɓe jooɓinoma pittali mumen hollirama kadi tuggi mars 2019 faade joni soldat uji leydi Damas leydi Russie wo tawata to Damas e alliéji mumen mbaɗanama kene qime ha ujunnaji ɗiɗi militaire e wiide observateur syrien mo droit de l'homme taw kamɓe kala ko état islamique yooɓi pittali mabɓe koto leydi Japon paɗen immeuble tokoso taw ko immeuble commercial somi cumo musnu no feewi e nder wuro witengo Osaka ene tawi nder leydi Japon nogas jeegomo neɗɗo wasi hen fittande mum police udditi hen loskoji mum jaaji no feewi cuwa gaynude odduɗo losgoji ɗi kono noon ko fuɗɗi hollirde ɓe kolliri tigui ko acte criminel woni tigui wona cumo accident ko neɗɗo weela duppi oɗon galle cumo ngu noon teskama tigui koto 4e étage immeuble o ko toon waɗi taw kadi ko clinique cafrowo yimɓeɓe wiñiɓe seeɗa ko toon cumo ngu waɗi ha joni kabaruji men kam jolam jaɓeri koto leydi Iraka paɗen aljuma hande subaka law sanga wendoga hollirama tigui ko ƴiwonde hewde ndiyam no feewi kañum mabɓi ha wonde yadude e yoolaru kañum mabɓi e nder legal bitegal Erbil ene tawe nder wuuro witengo Kurdistan to rewo leydi Irak hollirama yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen toɓo ngo noon mbiɗen ko sanga 4h du matin ko nden tigui ngo wawi yettade ɓe hollirama noon yoolaru mawdu no feewi sabima ha yimɓe jeetato mbasi hen pittali mumen galleji kewɗi kadi jarguitima hen koto leydi Palestine paɗen to nokku biteɗo to Palestine Israel najo goto warama ɗiɗo woɗɓe mbarminama e sala colonie goto woɗɗani Cisjordanie occupé alkamisa hanki o taw ko nder leydi Israel hollirama noon ko neɗɗo sagata gorko joguitiɗo feyel kañum tigui felluno tataɓe kala o barminiɓe e nder débarmanɗe he noon ɓurɗo gagnade o kañum e wasi hen fittade mum ɗiɗo heddiɓe oɗo saaha joni ne tawi juuɗe safroɓe e mbadi service d'urgence musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habridde nde ko musidɗo moon sehil moon
hadi abouba to karallagal ko saydou abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo